voilà bandiraɓe min calmini mon kala inde mon yettode mum no gonɗon e no gonirɗon émission Sénégal men e Windere TV hande eɗen bismi Aliou Kanté gorko mo ndendori Kadiel to ɓeerega janggo yeyno ko welama mawɗo hande kadi en jottudima e makko hande noon won facette goɗɗo mo jiɗɗen yewtidde e makko mboɗa andi ɓoyata ma bandiraɓe gandu tigui rigui holko woni dalilu ndeɗo jonde Aliou calmina bandiraɓe. assalamu aleykum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Windere TV Oumar Doro Koumi mi salminima daadi jammaɗa caggal nde bismiɗa ham e yewtere men Sénégal men tawi koye télé men télé Windere TV ɗum noon ko yettude yeɓiyankoɓeɓe e Windere TV e kadi e weltade mawde bismadimi hannde e yewtere men yewtere wiyetende Sénégal men mi wi Ba Oumar. Aliou caggal nde calminɗa bandiraɓe en jahat direct e ko addani en joɗade hannde e oɗo saaha won film mawɗo nana yalta e Pulago TV e film o noon haalata ko banggue leñam leñagu ko faati affaire kinde film o noon ɓe kalata ko faati affaire baylo wiide wonde baylo koko dogete baylo koko rentete e ko nandi hen ko ardi pop nde liirɗa film o holko adi jolde ma. eyyi Oumar a weltanama no fewi e namdal ma banggal ƴiyal te ƴiyangal ne waɗi mbugu nde tawno ko fayi e ko ɓutti wona gotum ko fayi ɓuttitat kadi ƴiyangal waɗa buhu namdal ma ngal ne waɗi mbugu e Pulago TV e jonde mum walla darde mum e Sénégal naaɓe walla ɓiɓe fulɓe wonɓe less asaman o nanguiri télé ɗe ko télé garɗe ɓeydude Pulago e ko ɗum ɓe nanguirno kono oɗo film série dogowo toon biyeteɗo Fanta o hande o jolni e nder fulɓe e pellital yidde feññinde seerudude fulɓe leñamagu heññude ɗum e nder pittali fulɓe sibu ɓe série o haalata ko haala ñeñɓe ñeñagu noon ko so tawi a wiyama ñeñɓe ko gueɗe joyi mbaɗi kilɗe joyi waɗi hinde ne woodi ne wiye wayluɓe mbayla hinde woodi wiye mabuɓe sañoɓe ne woodi hinde ne woodi wiye lawɓe laana hinde ne woodi wiye wambaɓe hinde ne woodi ene wiye sakkeɓe kono kamɓe cuɓi tan ko herorade wiide baylo o ko dogateɗo te baylo o so tawi ñeñago woni jama so waktu yoni ko baylo o woni almami joni no caɗele ɗe Oumar hande leydi Sénégal walla wiyoɓe mbimami surtout ma e mbayla wayluɓe aɓe kolliri mette mabɓe ganduɗa ko ɗum ɗo woni ko ñohreteno less min ko janggumi hen ko ñohreteno less ko e leñol ko ɗum ɓe peññini ɓe kaali sukaɓe mbatti fijirde ɗum beddaji ko gonga ɗum ɗo woni mana ko ñohreteno est ce que ko ñohreteno ko ɗum réalité ko hunde wodde ko wiyete ko baylo soko tawi joɗima e jondema wisi hen ndiyam sa wonde baylo a ɓamtotako e ko nandi hen est ce que ɗum ko réalité ko gonguire e gonga walla wonko saabi konngol ari tawngol wona gonga ni wonko hulɓinteɓe walla won jertinteɓe ko holɗum exactement Aliou e par ce que il faut yimɓe ganda il faut yimɓe ganda ƴiyal ngal mi wimanani so tawi ñeñɓe ndendi waktu yoni ko almami o ko baylo haala ka ne haale less kono ko haare ñeñɓe ene haale less gonga ne haale il faut yimɓe ganda ɗum ko hunde haltinode kono ko haare ñeñago par ce que baylo ko joom hirande e botare ko tafowo baylo ko ñeño ko wona ñagotoɗo ko nafreɗo e nder baylagu noon walla e nder ñeñago hewɓe lamɓe hewɓe kulɓinama mbiya reno baylo ɗum noon ɓayri baylo wona batowo wona ñagotoɗo woɓɓe so gari caggal baylo e lamɗo o mbi ɗum reno kaari naggam par ce que omo andi baylo omo jogui hirande makko omo jogui meccal makko o lorta he ñagude ɗum ne ñohreno less so tawi ɗum ko gonga wiyede sa wonde e baylo walla baylo laamotako walla baylo lammintaki walla sa wonde baylo laamotako yoɓe namdo Amadou Mokhtar Mbow kañum adi jogade portefeuille Sénégal Mauritanie ɗum ko raɓɓi ko tan ko sakkiti ko hay ko ɓoyani ko fergo nde fuutankoɓe péri e payi Madina Gounass nde ceero nde fergo yonti yimɓe kala nde yimɓe ndewri lewre yimɓe keeɓe caɗele lewre ceerno wi ko ma baylo ara e kala mo ganduɗa e kala ko namduɗa e diine mbaylago ma tawe sibu galle wawa wonde so ala baba galle te wayliɓe ma jooɗo tafa laaɓe tafa silimeje tafa fitilaji yimɓe jappilloya diine tafa barmeji yimɓe caggina hen joni so tawi ɗum ne ñohreno less en mbaɗi ɗum théâtre yidde famminde leñol ngol kamɓe juyɓe ɓe surtout ma e Pulago wayluɓe en jogue mabɓe haala walla en jogue Pulago TV haala pourquoi a mbawɗo juyde famminde renndo ngo taw ƴettoje ɗe ngala hen
taw jennoje ɗe ngala hen mais ko jennoje ɗe e ƴettoje ɗe yennude wayluɓe walla ƴettade wayluɓe e dow film pour yidde heɓde hen hunde ko ɗum woni ko muusi mayla non est ce que wona yidde wiide yimɓeɓe ko kalton e wayluɓe ko fude wona gonga kadi ɗo yarete est ce que film o darama ha laaɓi ha yimɓe gandi vraiment ɗum ɗo kam ko toñje wayluɓe tan kono wona wadde défendre ko wayluɓe mbiyete ko Oumar cafrowo ɗeɗɗata eyyi ɗon gonga aɗa andi min ɓoyi wiide mbimi so tawi addi ñawɗoma e hôpital a tawi docteur sellani nawtu ñawɗoma film o jarani ken faade ha yesso par ce que kala kene haale sappo e joyi lewru foti haalede guila e joyi ganani quel que soit alfano film o wawi guesorude foof fuɗɗode nde ko mettinde pittali mbayla walla mettinde pittali wayluɓe par ce que ɗum film o gasani taw te ko ɓoyani ko Oumar mi haala makko ɓuuri wadde hen dansere pour wiide leñam wako Penda Ndour to ganduɗa kañum woni Kobilo ɓii ko ene jangga école yeehi classe mabɓe école naati école mo joɗɗe mo rendi e bango wi ko joddata koye makko ko suka tokoso l'âge 17 ans o l'âge ko jaro 8 ans walla 9 10 ans o wi komi yeeɓi théâtre kaari hen mbi baylo ko ɓalejo ɓaali ko ɓalejo mi joddata koye makko mi ɓiɗɗo arti kene woya mais Penda Ndour wimo janggo ñande wonde sa yi so wimo noon remi koɗo boni mais ɗum so fitina waɗi hen janggo jam holkono remsa saabu yo pindin leñol ngol yoɓe kalde leñol ngol yoɓe pammin leñol ngol taw ɓe pawani ko muusi e dow ɗum ene haalete no en mbawa ɗum yiddude haalete no par ce que min kaldoma min waddama ɗum min Aliou Kanté o min mi waddama ɗum mi haaldama ɗum te kala mumi ko laaɓi wonmo gondumi jamma e ñalawma o wi kam an noon kaari mbi baylo lamɗo wondata e baylo walla lamɗo yadata e baylo mbimo aɗa ko waɗi ɗum woni mbi minen min gona tenkoɓe min gona batoɓe kadi minen min kalanta neɗɗo ko nafata ɗum par ce que so wuli minen commune nord duppat suudu ma yaaha waloya e nder ndiyam en gondat e teddugal so golle ma gasi min paata mayla min tafa min ñaama min tafa ɓesga men joni noon ɓe mbiri noon ko wadde canalisé an somi tawi woɗɗirimama neɗɗo tenkowo ene huuli reedu wonko suusa haalandema paama noon kala ñande ceertuɗe ɗe goɗɗumami a wonta dañ ko welma par ce que neɗɗo nafata ɗum ko kalno ɗum gonga nafata ɗum kulo ɗum te ñeñagu mbayla walla baylo so tawi andi valeur mbayla a andi valeur ñeñagu a fotani hulde reedu a fotani hulde haalande mo gonduɗa gonga a fotani hulde waddudema ko gonga ñeño dogata ko gueɗe tati walla baylo dogata ko gueɗe tati on holden mbaɗanti aɗa haala to kalluɗa ɗum ko premiére deuxiéme mo no gonduɗa o sikkitomi o watta neldema e rewɓe caloɗa ɗum o andirma wona jaɓowo ɗum tata ɓenguel o wasa sikkitadema e ɓesgu makko ñeñ so dayi a dañi e guettati a dañi mo gonduɗa o wawa neldema e rewɓe fasiraɓe makko walla o wawa dañde e debbo jannoɗo haaju o nelma o anda a jaɓata won banggue gueɗel ɗimmel o anda an iminma ko haaju ma ala ko haaju makko woni ko tata ɓenguel o wasa sikkitadema e ɓesgu makko a daɗi joni no tawi ɓe gari ko findinde renndo ngo ɓe gari ko famminde renndo ngo mais holko nawi hen ƴettoje holko nawi hen jennoje en tout cas wayli holko mbiyata ƴettoje exactement ko mbiyata jennoje ƴettoje exactement ko wideɓe baylo ko ɓalejo kurum baylo baɗo nani baylo jotta ko e lessam baylo jotta ko e gallam mais eɗen mbiya noon min so waɗi galle baylo mi jotta ko eɗen mbiya noon hayso wona gonga hay sinno en potani wiide noon kadi en potani wiide noon ni vraiment neɗɗo ala droit haalde ɗiɗon haalullaji kono enen ɗum kono kadi ko habitude men ko habitude men kadi habitude men mais leñol ngol fulɓe wona wayluɓe tan mbaɗi tas so tawi aɓe mbaɗa séri yoɓe mbaɗ wayluɓe e hinde yo mbaɗ e kinde keriɗe dendude mbayla ko koye nder ñeñago jeeya ñañɓe ko kinde joyi mbaɗi pour que ɓe cuɓi mbayla tan ɓe kaali haala mum non ala sago limore woɗa ɗo fuɗɗora limore soɗo fuɗɗo saɗa waɗa hunde fuɗɗoro hoorema so tawi aɗa haɗa Cheikh Oumar koddaroma e selma séri sambadelma mouhtar o wi neɗɗo ko haɗata waɗata walla ko neɗɗo haɗata yamirta saɗa haɗa hunde aɗa holla exemple ɗum ɗo moƴƴani fuɗɗoro hoorema janggo kala mo mbiɗa muña walla heddo hen mais Oumar so tawi dunal ɓuusima gaadi bande a daari a diwnani ngal so ngal gayni koye ma ngal faati ko leñam leñmago ɓe loowe leñol ngol ko leñam leñmago ɓe loowe hinde ñañɓe ko wayluɓe ɓe kolli amin mbawi rusde mon ndiyam guldam kadi wonta jaam
mais est ce que cikkuɗa caggal nde film o fuɗɗi dogde waɗi éclaté waɗi haalullaji kewɗi vidéo ji kewɗi audio ji kewɗi est ce que ɓurtani won haalullaji ƴattoje n' importe ene haali réseau sociaux est ce que ɓurtani cikkuɗa e aɗa andi min hoore mi mettini hen sibu yimɓe hewɓe naate sa na réseau ene ƴattoɓe hen ene joftoɓe mbiya ko joftigo kono so tawi a yoftirima ƴattoje a ɓurti tan kamɓe haysino wona ɗum wonno fandare mabɓe ko findinde walla fambinde heddiɓe mettini ene ƴattoɓe min mi wona on neɗɗo mi wona on classe te mi yarani on ɗo banggue kadi mi yonnata ƴattade neɗɗo kono ko yonti ko neɗɗo ko jeyɗa ko moftan hoore ma ko ndendeɗa ko kaldeɗa ɗum ɗo ko hunde rendade ko hunde fonde haaldede holno haaldirte noon so tawi wonɗiɓe hen ko kanko mo ganduɗa kañum woni Djiby Oldou Ba jeeɗo Pulago TV so tawi kanko waɗi analyse mo ganduɗa kañum woni théâtre o waɗi hen kalis kewɗo o hokkiɓe yoɓe suuf naniɓe hen ko kalis o ɗum ko kamɓe gandi so tawi kamɓe mbaɗi analyse gayni ɓe suuyi ɓe jeeyimo omo tourno oɗo film ɓe kaldani e mbayla tewmo andi ko toñangue toña hen ko wayluɓe hadema ko tournude émission walla hadema ko sodde émission yo noddu wayluɓe tato nayi o joddo e munen walla pellital mbayla o haalda e munen théâtre oɗo juyama mo yi tournudemo kamɓe noon gandi hol hoolare mabɓe hen walla holtoɓe ɓaari walla hol jamaragal mabɓe tournude oɗo film mais kam min jonnani film bon onon joni caggal ɓe ganduɗa ko duhoɓe e ƴattotoɓe e yennoɓe waɗoɓe n' importe waɗoɓe moni foof ene haala no tiniri ko ni foti wawde manan jaborade hol feere wonde nde jogui ɗon taw wona ƴettade en tant que an ko e mawɓe e mbayla jeeɗa e feere wonde de ƴettade kam wona feere ƴettade wona solution sibu neɗɗo so tawi wonko yimɓe jorti e maɗa nanani ko moƴƴi so wonko mettuma ɗon haare ko jikku aduna pour ko Allah jogui neɗɗo yo haaɓe so wonko mettuma haaɓe ganda ɗum ɗo mettuma baɗɗo mo anda janggo e jaam o rentroma on banggue minen min kaɓani hay goto min jendani hay goto min ƴetta hay goto mais ko waɗa ko ne metti min kollirat aduna o ko waɗa ko ne metti min Djiby Oldou ɓayde o waɗani feere joddade amen te o tini ko kewi ko foof kamɓe juuɗi ɓe ɓe tini ko kewi ko foof ɓe mbaɗani feere joddade amen ɓe mbaɗi ko vidéo ji mabɓe ɓe caari mais yoɓe joddo e wayluɓe ɗiɗo walla tato walla nayi wiyeɓe joddima e mbayla kanko jeeɗo télé o codɗo film o walla baɗɗo finalisé film o wawa joddade e waylu par ce que ɓandi ɗum ɗo e metti ɗumen o heeɓi écho ji ɗi so yiila hemin mamin jiilo mi nani oɗon mbiya oɗon mbaɗa oɗon namdo wonde film o alay saago darto par ce que il est temps darto est ce que ma ɗum weeɓiri noon koko waɗa kalis ko film e waɗa kalis koko fuɗɗi dogde est ce que cikkuɗa oɗon mbawi fidde tan mbaɗa ɗum éradiqué tan darti noon ɗum cikkuɗa est ce que newo te ala ko weeɓi ala ko tiiɗe aduna ala ko weeɓi aduna ko kaldigal ngal tiiɗi so yiila hemin kanko Djiby Oldou minen min jillo min kalda e makko so tawi ko kalis neɗɗo ɓuuri kalis neɗɗo dañata kalis dañi hay neɗɗo so tawi ko kalis dartinde film o min waɗa essayé so tawi kaldigal min mbaɗa essayé kono ko rufanno ko ruufi gasi ɓoftata surtout ça ko rufanno ko ruufi koɓe jinno haalde ko message moɓe jinno weddade o tas moɓe jinno wadde confirmé e renndo ngo wonde wayli ɓale o ɓe mbaɗi on message ɓe gayni heddi kay ko kaldigal ngal hono jogori waade caggal guerre nde waɗi ko jonde woori yo jonde ado ko adi guerre minen min kaɓata e goto ko kaldigal min jiiɗi min kalda e mabɓe min kalda e Djiby Oldou kalda mabɓe holɗum mbiyamɓe Djiby Oldou il faut min joddema carte min mbaɗa carte sur le table holko nannimo e wadde finalisé oɗo film yoɓe jennu wayluɓe walla o est ce que omo andi danger gonɗo hen walla o tini wayluɓe e metti ɗumen holko waɗi feere kanko immayi o yiili wayluɓe par ce que kanko jeeytelle chaine Pulago ɗum dongnowo théâtre ko Djiby Oldou jeeyi ɗum ko Djiby Oldou foti yiilade wayluɓe par ce que man écho ji ɗi jettimo écho ji ɗi jettima yettiɓe mo teɓe jettinimo yo feero haalda emen so haalda emen min kalda makko joni noon acteur uji ɗi ganduɗa kañumen mbaɗi interprété manan film o kañumen ko acteur uji tan koko bindana ene joue eywa caggal nde film o fuɗɗi dogde eywa mbayla holli mettere mum e ɗum ɗon voilà kamɓe holko woni réaction mabɓe kamɓe acteur uji ɗi kamɓe jouɓe théâtre o holko woni réaction mabɓe réaction mabɓe ko puɗɗimi yiide ɓe kolliti vraiment hunde ene felni ɓe mbaɗi ko pota wadde kamɓe kaari wona min haali manam ɓe kolliti kam manam ɓe jaaɓi juuɓe mbaɗi ko ɓe mbaɗi koɓe potani wadde e yoga e mabɓe noon wona kamɓe foof kono yoga e mabɓe kam mbaɗi vidéo ji kolliri komin mbaɗi ko wona e sagoji amen min jiiɗa mette on kono ɓaadi ene muusi on metti on min mbaɗi komin juumɓe mbiɗomo koko juumi kay ene andi koko juumi guila yaltani ko isiye wonno
ƴeewene wadde so tawi wonti jam ɓenen so tawi muusi dartoɗen donc baɗɗo film gayni film gasani dogde a wi jaafoɗe ham komi jumɗo firti ka tawi ɗo joni noon soɓe mbi koɓe juumi mais heddiɗo jiɗɗo ko yo film o darto non minen Oumar minen kamɓe acteur uji ɓi soɓe yoɓaɓe soɓe yeeɓe ɗum ko hakkude mabɓe e Djiby Ould minen min jogui haala koye Djiby Ould ha wat min oɗen tawi wimin mi tawi fawmu ɗum walla ko jumre walla jaafoɗe walla ko kalisam amin ɗamini hen fof noon amin ɗamini ko jumre amin ɗamini ko kalisam mbammi mboɗo yiɗi dañde hen hunde amin ɗamini komi tawi joni jiɗɗo ko yo film o darto son keeɓi somin jodde makko eyyi mais somin joddi makko film o yo darto ɗum min jiɗi joni so film o hayso ko bonatno boni film o yo darto donc kamɓe gandi jorto mabɓe walla kamɓe gandi caggal film o walla fin film o holɗo gasdoyde ɗum ko probléme mabɓe kamɓe nawrani min minen nawori min ko konguɗi musɗi pawi amen dow amen ɗi min jiiɗi haalde haala muɗum mais est ce que cikkuɗa wona réalité meɗen ɓe goni hollirde saabu wona Oumar en kaali ɗum guila fuɗɗode haala en kaali ɗum guila fuɗɗode wona to banggue wayluɓe tan mi ara wona to banggue wayluɓe tan ɓe jooɗoto naɗani mbiyambana ƴewguel ceɗɗel ɓe jooɗoto ɓe mbiya ƴewguel baylel ƴewguel gallugel ƴewguel toroɗel voilà ƴewguel cuɓolel voilà est ce que wona réalité o mais Oumar wona enen mbayi noon cikkuɗa Oumar mi haalni Oumar mbimami koɓe jui ko réalité koye men woni mi haalnima ɗum joni alay saago noon réalité o ƴeewe no ittira réalité o sene itte wona kudde e ƴetto ƴettata ɗum walla wona fawde e dow leñol e hinde wotere so réalité itte fawte ko dow yimɓe foof lagdari ko noon ñawiri lagdari ñawiri so tawi won baɗɗo bonande ɓe jaɓani haalde ñawonne yo yenmaɓe kamɓe foof haaɓe jaltin baɗɗo bonande o so tawi ɓe jiiɗi ittude ella leñol ngol walla illa renndo wotoɓe joofa mbayla yoɓe joofa pulagu soɓe joofima pulagu hay goto haalata men mais sa yi ɓe joofima wayluɓe ɓe mbi ko on banggue ɓuuri ɓuubde ñiiri noon to ɗum tan miijo ala mi miijahi de ñiiri ko kamɓe kaali ñiiri to ɓuuri ɓuubde to ko toon holtorte ñiiri sen ñaamen gulndi ɓe mbiyata ko banggue ɓuubde o on banggue holtorte Oumar walla an taw ka meeɗo e kaalis film o kalna par ce que jinngol ma ngal yeewi ha ɓurti non wona wonde jinngol ni par ce que mbaɗa andi koɓe jiiɗi wadde traité ko ene wawi longere mawde wara nokkuɗo kono taw wona ɗum jomum yilno hen en kaali ɗum guila e fuɗɗode ene wawi taw ɓe jiiɗi ko wiide onon de ko pawtono wayluɓe ko wona gonga joni noon alay saago wooda ɗo fuɗɗi oɗon gandi film wooda dariɓe gona e ñingde ene yaaha ha ñalawma ara hollira ko ñingete ko ndeka wona gonga min pour min koye ɗum tan ɓe jeeha Oumar mi haalnima mbimami ko ñingete ko wona gonga ko ñingete ko koye renndo min woni kono ñingotoɓe mi haalnima ha mbiyami min mi waddama ɗum aɗa kam ɗum ɓurti jiwtu ñingore min mi haɓama e ɗum mi waddama e ɗum wona goɗɗo mais réalité o mo kalanɗum o mbimomi so Allah jaaɓi a nimsata ɗum on hannde nimsiti ɗum par ce que tuggude commune ceerti ko faade hannde o dañani ko welima mi wiyani koye woni kono ko mbayla woni ko réalité goɗɗo mais somi ƴetti ɗo on réalité mi jiɗi ittude ɗum e nder pulago yoɓe joofa pulago Oumar ɓe mbawa so joofade way comment onoɓe jofoto pulago ɗum woni ko anndi kam nomo jofotata pulago honoɓe jofoto pulago kala hinde e pulago Oumar kala hinde e pulago ene jogui tas mo fulɓe pawe dow mum kala hinde pulago ene jogui tas mo pulago fawe dow mum mo pulago fawe dow mum kala hinde joni ɓe gadorto ko yomin ƴeewen Aliou Kanté ha ɓen kamɓe ngala kaalowo kamɓe si kala ko mbiɗaɓe ɓenna kala koɓe mbi ɓe ngala gardi ɓe ngala keddo caggal noon miijoriɗa ko gonno waɗi ici noon miijoriɗa donc ɗum woni ko woodi so tawi kamɓe joyi ɗum ɗe kamɓe koye ñeñago ɓe jeeya koɓe ñeñɓe pour que ɓe mbawa fuɗɗorade kinde mabɓe ɓe puddorto ko mbayla voilà mais Oumar koɗo deƴƴi kono wona mumude eyyi ko deƴƴi kono wona mumude yo voilà d' accord joni an en tant que kilifa en tant que kadi joguiɗo gueɗal e mbayla joguiɗo hen gueɗal kadi keptinaɗo hen kadi dokketeɗo hen konngol yo haale inde mbayla a woni hankadine ko waɗatno waɗi joni holko woni wasiya ma e ɓe ganduɗa ɓerɗe mum nene metti koko tooña koko jenna koko ceefita kono kañumen nene mbaɗa retour konguɗi ɗi ganduɗa woni hono mbiɗa nani konguɗi ɗi ganduɗa ene towi ɗo ɓurti so tawi a wasitoɓen holko wonata eyyi nane e haalam mi wima neɗɗo aɗa wawi fiide ɗum taw junggo ma yetta e ɗum kadi aduna o ko aduna hannde kadi yimɓe goni koye aduna communication kala ko neɗɗo wawi wadde e musal sa wawa munji aɗa wawi mo yoftade e communication tawa ƴettaki jinnaɓe makko aɗa wawi yoftademo e communication tawa yennani jinnaɓe makko aɗa wawi yoftade e communication yimɓe ganda ko o kaldata kono wasa urtude
min mi yonno hay saha goto neɗɗo darade e réseau sociaux ene ƴatto neɗɗo mi yonno hay saha goto neɗɗo darade réseau sociaux ene yenna neɗɗo bandum par ce que ɗum wona e neɗɗagal ja kono so woodi ko mettuma hollir ko mettuma ho yimɓe ganda ko mettuma ɓen ɗon no mettimi ɓe mi felataɓe ene wawi wonde ko kamɓe ñeñago fore mabɓe noon walla mbaylago fore mabɓe noon ɓe mimama ɓe mettini kono yoɓe gandu ko kamɓe e bandiraɓe fof ndenni mettere nde surtout ça donc kamɓe e bandiraɓe fof ndenni mettere nde donc ɗum noon yoɓe gandu ɗum ɗon ko hunde kadi leñol walla rendo alay sago saha foof ko ɗum ɗo yanat e rendo heddi noon yoɓe jettu Allah so tawi yenema ɓe dañi dariɓe ɓe dañi haaloɓe ko ɗum wonno ko mettimi kamɓe mi wiɓe mas kadi mbaɗa yafnoɓe e konguɗi musti ɗiɓe nayi ɗi bon kamɓe ɓe juuɓi e nan ɓe gari ɓe kolliri vraiment ɓe mbaɗi ɓe juumi kono juumre tan yo yente juumre yo yente gollal ngal ko Djiby Woldou Ba mo ganduɗa ko joom Pulago TV o on foti haaldude e mbayla par ce que ene muusi wayluɓe minen min jii hen woni important makko ɓaadi théâtre on joué ene yeeɓe wonko heɓata hen weccet ko weccet o nani mo hen minen wayluɓe ko nomin jiiri kamɓe juuɓe min jiiri koɓe yoɓaɓe ha timmi yoɓe jouk ɗum min ɓaadi ko noon min jiiri noon min kollirat mettani koɗo men ko Aliou Kanté o haali haala pattan lama ko fate film Fanta Pulago TV bandiraɓe foof jii ɗeɗo balɗe film mawɗo baɗɗo e leñol ngol ko leñol ngol wiyete eywa ko heddi ko enen koye men eɗen poti andude wonko heewi ko haalteno e hakkude leƴƴi wona gonga ko heddi ko wonko heewi ko yimɓe gonɗini wona gonga ɗum noon hol fotɓe wawde wallude men hen foti wawde wallude hen ɓe ko wiyeteɓe hilfaɓe men diine ko hilfaɓe men diine poti wawde hollude won exemple uji aɗa faami comme hande Oumar Doro komi wiye ko kilifa diine ko mawɗo tawa ko hinde e ceddago yaha galle Aliou Kanté walla ɓiyum yaha galle Aliou Kanté addoya toon joom suudu oɗo ko ceerno mawɗo ko baylo e hinde e kidɗe men no mbirten ni aɗa faami ko yaha ɓiyum yaha galle Oumar Doro biyeteɗo ko pullo o addoya toon mana ɗum ɗiɗon exemple uji soko tawi mbawani wadde enen koye men eɗen jeetodiri eɗen ndentodiri kala e saaha ɗum ɗo feeñat waddi kala ko gantiɗi hen e haalande nde eɗen ñaagui yafuya so longguere mawde wari nokkude wa ɗum jomum yilno Aliou mbaynoɗa bandiraɓeɓe kadi mbasiyoɗa hay miñiraɓe ma mbaɗoɓe film aji ɓe mbasiyoɗaɓe kadi mboɗo sikki film ene jogui hay mbaɗo ɗum réalisé ene jogui presque normalement haɓe poti wawde jogade o mo ganduɗa ko keɓidiɗo o aadaji pular aadaji pulɓe beele janggo e jaam so tawi woodi ko o adda wiya ɗum ɗo ene firwede film jomum aha ɗum ɗo de ɓe ko ni jirata ɓe ko ni jirata caggal sen mbaɗini ɓe ko ni jirata sen mbaɗini ɓe ko ni jirata ndewet ɗo taw mone mabɓe foof ma yi hen hoore muɗum ma andu wonko woni jirtinede hande Oumar Doro Koumi a jarama gonko kalɗa ko leñol ngol kañum foti ittan ɗum hoore mum yeru waade no Alaji Mamadou Saydou Madina Gouras ɗo hoɗiri ni ko kurki ko waɗa ko aadaji e nder meɗen kono o ko ɗum Allah to winda kono jonnen gondigal ngal hande o hay sinno en jaɓi e ɗum jonnen gondigal ngal eyo hay sinno jonnen gondigal ɗum voilà hande ko sa yeehi belnayi mbayla sa yeehi wasa kodden hande ko wayluɓe gonto hafseɓe ɓuurano gonton kamɓe janggata kamɓe jangguinta te mbaylaw walla faake hinde walla faake yettode sa nawi jettode hande mi yihino Madina Allah heeri wayluɓe mabɓe jettere ko liidu busu ko liiduɓe tafata Madina Allah heeri aɗa andi ga sa wi liidu busu ko lamotoɓe kono sa yi Madina Allah heeri ko joom gammu ene duppane hayna ɗum ko yeeso wongo ko wasi ko kamɓe suyoɓe miñaɓe ɓe ganduɗa kañum woni pa micro ko mbarodi sa moɗani ɗum tan koko moɗanma kala dewɗo beelema micro sa rena he kaala ka wawa haltande bandere ɗum noon ene heeɓa goɗɗo ene heeɓa kaalawo goɗɗo kala e mabɓe kadi mo ɗum hefti walla kala e mum hefti yo tinno yalta yafno renndo ngo surtout ɗum ni hen jeeya yaltude yafno renndo ngo juumi wiye jaafude komi juumi ɗum woni grandeur sa joomum wasa wattude kadi Oumar eyi wasa wattude eyi il faut pawade sa windi a masat sokomi yaltumi juumi jaafuɗe kam mi juumi mi wasa wattude kono film kam kadi goppe tan dog ɗum ko caggal goɗɗum caggal wona ɗum ko yettudema yettude Winder TV vraiment e Winder TV so tawi télé Sénégal ne ɓeete Winder TV wasa wadde plusieurs télé goɗɗe
ko kañum ɓatti population par ce que kala caɗele badɗe e renndo ngo ɗo ha e reedu Fouta e nokkuji goɗɗi a ɓonno paɗe ma jaaha jeltina ɗum yimɓe jiya won ɓe ganduɗa téléji sa sohli ɗumen ko ma joɓa déplacement ma mbaɗa analyse noon enen caɗele men umata hande kala baɗɗo télé baɗon Oumar Dolo kumen Aliou Kanté ni jaɓata ɓalluɗo ɗumen ko ɗemɗe goɗɗe gaddata joɓa ɗumen jobdi ceerni ɓenne pewnoma ɓe gondaka leñol ngol suuɗi bona c'est ça ko ɗum woni ko woodi hande sa daari e télé pular kewɗe montoɓe ƴeewoɓe émission ngaji ɗumen wona fulɓe wona anduɓe gurdam pulaar non neɗɗo kam wona anduɓe caɗele neɗɗo sa nanta ɗemgal sa wiide monta émission mum sa monti émission mum ko baptise mbatta ko ɗum woni ko woodi e leydi he te aɗa andi ko kalima koko woni mboɗa andi ko kalima koko woni temedere télé hande gonɗo pulaar montoɓe walla ƴeewɓe wona fulɓe walla wona anduɓe gurdam fulɓe ko ɗum hokki caɗele renndo ngo so tawi ko pullo walla ganduɗo fulɓe wuuri so yeeɓi fanta guila yaltani wiyata ko woto yalta walla so felti yaltude a waɗa feere so janggo e jaam so haala ka yalti mbiya junggam fawi koye kaari hen assalamu aleykum mbaɗa ñaagui yafoy e Sénégal meɗen andi ɗum koɗo moon ko ɗum woni ko adduno e ko ɗum woni wonno sas so wonko feewe haala e micro jomiraɗo joom mbaɗe bawɗe so wonko oñi hen mbaɗa ñaagui yafoy ko musidɗo moon Aliou Kanté gorko mon ndendude kaƴel assalamu aleykum ha lawol gongol merci Seydina Aliou jarama min beltima min ñaganimama Allah moƴƴere kadi e wiide bandiraɓe e yewtere nde so tawi tan woodi ko gantiɗi hen e banggueji ɗiɗɗi foof eɗen ñaagui yimɓe yafuya hay hunde ala ko woni sago men walla woni yidde men sowona téléditation ngaji yimɓe Aliou haali haala ka a gayni neɗɗo wonko ne mettuma wonno mbawɗa ɗum réglirde tawa aɗa andi e violence safrirtake violence ƴattore safrirtake ƴattore sawru safrirtake sawru sowona ɗum tan ɓe mbawi jibinde e kelgol kore ɗum noon so waɗi gantude golle en ñaguima yafuya Windere TV le monde en miniature.